Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama e mbaadi kuuɓtidinndi ko aldaa e faltooro. Hannde kadi ko e deftere Lahdari kadi haa jooni ngonɗen. Hannde ko naatten ko e ngal ɗo damal wiyeteengal ko añaa e nder njuulu. Ko añaa e nder njuulu. Ina añaa yeccitaade e nder njuulu, e muɓɓude gite mum, e wiyde bismillaahi, e wuuraade bannge. Ɗi ɗiɗi fof noon ina ndagii e naafila. Ina añaa kadi daroraade koyngal gootal e nder njuulu, so wonaa tawa darnde nde juut, e senndondirde koyɗe mum nde darii nde, e waɗde ko wayno mbuuɗu e ko nanndi heen e hunuko mum ina soklina ɗum. E kala ko ina soklina ina añaa waɗde ɗum e poos mum, walla junngo wutte mum, walla e keeci mum. Ina añaa kadi miijaade ko abbitii e aduna, e kala ko ina soklina ma e kulol Allah. Ngal damal ko ɗoon haaɗi. Neediiji njuulu. Juulde ina waɗi annoore mawnde. Ndeen annoore, ande jalbina ɓerɗe juulooɓe. Heɓataa ndeen annoore so wonaa hulɓe Allah. Sa huccanii juulde, ittu ɓernde ma e aduna e kala ko woni e mum. Cokliraa rewde joome oon mo njuulataa e yeeso mum. Fiɓ e ɓernde ma njuulu ko ɗooftaare e kulol e yenkinanaade Allah ceniiɗo o. Ɗum noon foti ko e darnde walla ko e dukƴugol walla ko e sujuud. Fiɓ kadi woni heen ko mawninde Allah e toownugol Allah, ko ɗum woni ko waɗirtee kabbiraali ɗi, cubhinaali ɗi, e kala zikruuji baɗateeɗi e nder njuulu ngu. Reenondir e juulde ma, woni toppitu juulde ma, kañum ɓuri mawnude e dewe Allah fof. Woto accu seyɗaane ina fijira ɓernde ma, soklin ma e njuulu ma haa melsita ɓernde ma, haɗ ma dakamme annoraaji juulde. Tinno e duumaade e kulol Allah e nder njuulu, sabu njuulu ina haɗa pankare, woni geɗe bonɗe, sabu kulol Allah e nder juulde he, yo neɗɗo wallino heen Allah, sabu ko Allah ɓuri moƴƴude, kanko haani wallinoraade. E naaten damal gonngal, ngal ɗo damal wiyetee ko juulde farlaande. Juulde farlaande ina jogii no juulirtee, haa woni sifaaji jeeɗiɗi. Ɗiin sifaaji jeeɗiɗi ko potɗi reggondireede. Heen nayi ko baɗɗiiɗi, tati ɗi koko yiɗaa. Nayi baɗɗiiɗi reggondirde ɗi woni: goo, yo joomum daro tawa alaa ɗo ɓaggii. Ɗiɗi, so joomum ronkii daro, wooda ɗo ɓaggii. Tati, so ronkii jooɗo tawa alaa ɗo ɓaggii. Nayi, so joomum waawaa ɗum juulira jonnde ɓaggoo. Ɗii sifaaji nayi ko maa ndonka geɗel gadanel ngel nde mbaɗa dewngel heen ngel. Ɗum firti ko so aɗa waawi daraade tawa a ɓaggaaki, so a ɓaggiima ndeen juulde sellaani, walla so aɗa waawi jooɗaade mbaasaa ɓaggaade, so a ɓaggiima juulde nde sellaani. Tati jiɗaaɗi ɗi, ko oon donkuɗo waɗde ɗi nayi jaŋtaaɗi oon, tawa juulirta ko lelnde. Goo, ko yo leloro bannge ñaamo. Ɗiɗi, walla o leloro bannge nano. Tati, so ɗum fof ronkii, o leloro, o leloo, o ajjoo. Ɗiɗo tati noon wonaa baɗɗiiɗi, ko jiɗaaɗi. So o weñondirii ɗi, tawa ambo waawnoo leloraade ñaamo, o lelorii nano, walla o ajjii, njuulu ngu ina selli. E ɗo jooni ko ɓaggogol bonnowol njuulu. So tawii hoddiraama ɗo o ɓaarii ɗo, so yanii tawa o yanataa, ngol ɓaggogol ina bonna juulde. Kono so tawii o fawi heen tan, o ɓaggaaki heen tigi rigi, ɗum bonnataa njuulu makko. Kono ngol ɓaggogol ina añaa. Naafila noon ina dagani neɗɗo baawɗo juulirde ɗum darnde, juulira ɗum jooɗnde, kono o dañata ko feccere baraaji juulirɗo ɗum darnde o. Ina dagii noon fuɗɗoraade darnde, jokkitira jonnde, walla fuɗɗoroo jonnde, jokkitira darnde, so wonaa tawa nde o fuɗɗotoo nde, o anniyii heen ko juulirde darnde, ɗum gasantaa mo jokkitirde jonnde. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, kaaɗen ɗo kadi haa ñalnde wonde naaten e damal goɗngal. Mi salminii on, mi yetti on, mi mani on, yo Geno rokku en faamde diine mum.